puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feera feeña windere amde 19 colte hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 ɓatake buuɗal yurmede hande ene yilloyo Fouta e wuro wiitengo Agnam Wuro Siré eɗen tawya toon mo guiyanke mo gowɗon yiide ayaw mum e kala saaha biyeteɗo Yahya Dia mo iwdi mum woni guuriki to banggue bammum mo nene mum iwi hakkude doɗele Magama ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke guitare mo nanotono ko Yahya Ndiaye gorko mo Thilɓe Mbagne Samba kam dusaten e oɗo beete hande ɗum noon ceerno Yahya Dia calmina bandiraɓe fulɓe ɓe ngan sanga natanen yewtere men ko fate banggue gurdam mo guiyankoɓe caɗele ɗe ɓe jogui hen o saaha mo gonɗen Seydi Dia bisimilla maɗa jam waale moon weltare ɓiɓɓe fulɓe jam waale moon hettotoɓe buuɗol yurmede musidɗo moon guiɗo moon Yaya Dia walla mbiya Yaya lewru ala fayre walla mbiya Yaya Timtugol mboɗo salmini on moni fo inde mum yettode mum Sar Abdoulaye Sarr mi salminima mi juurimama yo jaam Allah a jarama Seydi Dia ceerno Yahya Dia gorko mo guuriki walla min nawtuma ha to Magama walla min nawtuma ha to Dodel jibinaɗo e Dakar mawnuɗo e Dakar e dillannoɗo e caatal biyetengal Daaray Kocce caggal muɗum noon rutti e nder Fulfulde e ceerno Yahya Dia namdal men gadigal jibineɗa koye Dakar holko saabi e gaccuɗa Daaray Kocce gartuɗa e nder Fulfulde nde tigui rigui Seydi Dia bisimilla maɗa Abdoulaye Sarr a jarama Allah jarama sa yi gummimi Daaray Kocce kono musidɗo men Oulay Ba yo Allah yurmomo yaafomo ko on itti kam Daaray Kocce o wi kam won fedde wiyetede lewru ala fayore biyeteɗo Tafandaw jogui ɗum arñi hen toon ko mbatta e jolfuɓe ko gara mbaɗa ɗum e leñol ma kono nden jaami toon jiimi mi meeɗa andude fedde baɗowonde mogo Pulaar ne woodi ko nden jaami toon jiimi ɗum vraiment nden mi wawani haalde Pulaar no feewi ko nden leñol ngol weeli kam après ɗon nanmi e Daaray Kocce a jarama Allah jarama a jarama Seydi Dia mogiyanke nana eɗen gandi leñol wawa ɓamtade gaga mogiyankagal nde tawno mogoji ko ɗum woni ko findinta leñol sen jii ha hande Daaray Kocce ne guuri ko wayno goɗɗum e goɗɗum e kala saaha ne jaltina film uji gam hollirde ɓesguji mumen beele ɗe mbasa daɗede ko ɗum saabi onon ne garɗon e ko fate lewru ala fayore kam e timtimol ceerno Yahya Dia oɗo saaha mo gonɗen aɗa tawe e nder mogiyankagal e nder fulɓe namdal gadingal holko nannuma namdal ɗimmal mbiya noon jaafoɗon holko nannuma e mogiyankagal Seydi Dia Sar Abdoul Sarr nannimi mogoyagal moɗa wiide nde natanmi mogo ɓooyi trop wonko ganduɗa ko nenam hanni kam ne dañmi fedde wiyetede troupe alignan to Ndiarème aɓe mbaɗanno film goto aɓe cohli bebbe boɗejo ɓe luuɓi nenam ɗum kam komi kalnaɗo so nde ɗum ummi komi mbaɗannoɗo fulɓal joni Allah waɗi ɓe mbi Sénégal équipe fof ma dañ troupe théâtral woni fedde mogo ɓe ƴetti kam nden ƴettumi décision jogade ndeɗon fedde jolfuɓe amin mbaɗa compétir uji ha jaune 7 ɓe mi ƴetti coupe 4 fois ɗon gummimi jaami Daaray Kocce woni ko ganduɗa ni ɓooyi e am mais noon waɗimi formé ko tanam par ce que tanam ni hen e banggal tindi e daari nde wonnomi cukalel ɓe noddanno kam moɗo tinda moɗo daara aɓe totta kam buddiɗi en bujjo en
donc mboɗa wiide ko komi jibinaro tan gonmi artiste. Seydi Dia tindi kame daari wona faaro e leñol nde tawno leñol wawa ɓamtade gaga tindi mom kame daari muɗum dañi ko walluma ha jaɗata dara e kocce garɗa e lewru ala e fayore kame timtimol kala guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha yetten guila hitande ujunnaji ɗiɗi ha yettiyoɗo saaha mo gonɗen oɗon keewi mogoji e nder rendoji fulɓe ten mogoji moon mbaɗi gartam saabu yimɓe hewɓe tumnima hen ha yettiyoɗo saaha mo gonɗen ceerno Yahya Dia hol caɗele ɗe joguiɗon e mogoji hol caɗele ɗe joguiɗon e mogoyankagal? Sar caɗele ɗe ne keewi machallah nde wonno mogo nde fuɗɗi nde ko biyete tofandaw fuɗɗi ɗum e pengal Abou Diop kanko tafi fedde wiyetende lewru wala fayore nde darde nde ɗon fedde min ko hen garmi ha fedde nde dañi caɗele après min e korka min mbaɗi formé fedde Timtipol kono caɗele fof min jii par ce que ne jaami mbaɗimi école des arts pour wonde réalisateur en tant que scénariste beele ɗum ɗo ko ganduɗa en ko jolfuɓe ɓe garata naftoro leñol fulɓe gonta naftorade leñol fulɓe min ƴetti décision mbimi noon joni ko enen mbaɗanta fof enen mbaɗanta koye men enen ɓiɓe fulɓe min noddi erago beele leñol ngol anda kam mogoji ɗiɓe jeeɓata ɗi ko ɓiɓɓe fulɓe bindata scénario kamɓe pilmata kamɓe montata moni fof yo nanne hen junggo mum mboɗa wiide oɗon heure en mbanmi adunam nde wonno mi haɓama pour jolfuɓe gacca fulɓe mbaɗana koye mumen nden caɗele amen puɗɗi min film uji nogas ɗi ganduɗa henne sa daari film uji ɗi winda scénario ko Yaya réalisateur ko Yaya monteur ko Yaya Dia en tant que acteur principal ko Yaya ala ɓi pullo bawɗo darade aduna he wiye ndugol ɗo lefol nde Yaya firata ɗum nde mi wallimo e naggam anani donc caɗele ɗe ne keewi mi waasi hen joom suudam afam debbo maayi hen e tournage ne mbaɗanmi Yaya Suisse o yani ponto naate reedu makko mi ala ballo guitumum Thiès pour nawdemo Dakar koye juuɗe mo haaɗi ɗum ɗon kala mo namda e artiste ɓe mo mbiya afa debbo Yaya ko hen maayi donc mi meeɗa dañde gartam mi jooɗima ɗo ene saaha mbimi kala ne mbaɗmi arrêté fulɓe ɓe ma jiit yebde mogo donki gomin ɗo jaami Nouakchott mi waɗi toon duuɓi 5 fin 2009 ha fin 2015 mogo goto yalti Dakar te ko kaya wanno ɗum e Ibou Kane wattindi ko fo tawoydimi to henne e Nouakchott ne gartumi ɗo mbaddumi e korka kadi film uji ɗiɗi gila nden ha joni haydara hay ɗo hande mo ɗumi reedu Fouta yiide filde lefol kono koye caɗele tan ha joni caɗele ɗe kam gasata min tan e Sénégal woni neɗɗo mo ganduɗa henne ne wawi juude ne wawi windude ne wawi wadde réalisé ne wawi filmude ne wawi montude ko mbiyanne ɓiɓe fulɓe so lekki son tawi koɓi ɗi ne lawƴete ɗaɗi ɗi mbaɗaka ndiyam maki yoot kono ko jutta balɗe caɗele ɗe kam Sar Abdoulaye Sarr ko caɗele tan ha wooru yidde tan jaggatma e leñol ma hande jolfuɓe ɓe ganduɗa minen mabɓe puɗɗi ɗi ɓe noddata kam mbiya kam an artu e jolfuɓe anani sinno koye jolfuɓe minen fof min sa neehe en kamɓe fof ko presque ko formation anani kono sa yiiɗi leñol ma a ƴewata ko leñol ngol a waɗat tan ha to doole ma kaaɗi jodɗa a jarama. Yahya Dia weltare ɓiɓɓe fulɓe andutinema fedde heɓla sukaɓe Afrique e dendagal hettiyankoɓe buuɗal yurmede kala duwanimama e ɓi men oɗo henna jaltuɗo aduna e taw kadi ko yidde yoltude leñol ngol koɗon tigui o yalti aduna eɗen mbiya yoggeno yurmomo yaafomo yiddema e leñol ma nawima ha ganduɗa jiɗɗa ko ɓamtude leñol ma ɗum saabi duttiɗa e cuuɗi janguirɗi ngam wonde micciyanke e windiyanke e filmiyanke e duttoɗa kadi gona montowo e duttoɗa kadi gona kadi acteur e bawɗo ɗowde kadi oɗo mogo Yahya Dia golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi mbete oɗo saaha mo gonɗen enen leñol fulɓe en ngala tan patronŋeɓe taw wona jolfuɓe yaltuɓe volontairement e mbiya gaare e joué so tawi on mbaɗi mogo moon hawon gayni min ƴetta mogo min cotta ɗum minenne min nawa min jeedoya wooda komin dañi hen mbete on meeɗi dañde ɗum walla on meeɗa dañde ɗum goto tan e ɓiɓɓe leñol ngol aray moon wiya mogo moon ono foti jarata mbiya ɗum jarata ko tel
itta yoɓa on ha timma so tawi le folngol yalti kañum ne yaaha wattoya kasetaji mum yeeye wada ko dañi hen on meeɗi dañde ɗum walla ala on meeɗa dañde ɗum seydi Dia bisimilla maɗa. Sar Abdoulaye Sar min meeɗi dañde ɗum hono musidɗo men guiɗo leñol Ndiaye Demba Hammad on filmu mogo mbaɗmi fof kanko yaltintino ɗum ha Allah waɗi fawimo caɗele moɗo ñaago bandiraɓe fulɓe nalankoɓe en mogoyenkoɓe moɗo ñaago ñande fof yimɓe mbaɗa festival mawɗo kala ko daña hen totte Ndiaye Demba Hammad ko on tan wallanno kam ha ɗeɗo balɗe jawtuɗe won kawral fedde kawral pulago Europe ɓe noddi kam ɗo ne yewtere ɓe mbi aɓe ganniyi wadde min financé moɗo yaltina mugoji moɗo neldeɓe kamɓe ɓe cara ɗum e aduna he ɓe mbino ko ndu lewru no gonɗen maɓe neldan kono gila nden ha joni moɗomi jooɗi ɗo moɗo fadaɓe kamɓene vraiment ɓe mbi mogo ɓe natti ɗum yiide ɓe noddi kam mi yewtidi e mabɓe ko kamɓe tan padanmi so ɗum yawti kam ala neɗɗo goɗɗo bawɗo wiide noddi kam noddi kam wiya ne darano mogo walla ne walla waɗa sauvé fedde nde ɗum kam ala taw a jarat siwis namdal faade e maɗa eɗen gandi on jaltini lefol e to lewru ala fayore taw ko gilli ko wona ɗum ko kadi a yaltini Yahya siwis e mbete so tawi on jaltini lefol eɗen gandi lefol ngol namdi ko ngaalu namdi ko temps namdi ko yirlade namdi ko accude galle mum acca ɓesgu mum acca haaji mum acca hammu mum e mbete so tawi on piili lefol hangol gasingol yalti mbete won ko dañoton hen e tawa kadi ene wawa momtude warñede mon walla ala Yahya bisimilla maɗa. Abdoulaye Sar jarama Allah jarama so tawi ko yimɓe kalata gonga nde jolfuɓe jogui min nde sen warno ni par ce que jolfuɓe neɓe jogui min ne dañi ko wiyete barem ko Labba Camara en e Aissata men Ablaye Samba Sy mawɓe ko ɓen mbaɗano ɗum so film juyama rôle mo ɓe mbawi juude foof rôle principal walla séquence goto ko 50 000 francs tan ɓe joɓete anani heddiɓe ɓe ƴeewa selon séquence ɓe dañi so heewi ha heewi wirta ko 25 000 francs nde jaami ha ɓamtumi moto totta Ndiaye somi tottimo omo wawi ƴettirde 500 euros walla 800 euros kono no keɓirtumi ɗum ni hande a heɓat 200 euros joɗɗa lebbi ɗiɗi daña 100 euros ne wawi wiide aɗa wawi wiide an ko mbatta dépense ko par ce que hande sa noddi arsaɓe ɓe gaari ko an ñammintaɓe ko an yarnataɓe ko an tottotaɓe transport te an tottotaɓe taɓi koɓe gaccete galle mabɓe sa ƴeewi ko pertoɗa hen ko a wawa dañde gartan a dañata ɗam ɗon gartam anani min mi annimi mi wima jeewam jibinde sukabam ko ɗeɗon caɗele waɗi min natti wawde wurdude ha o wi kam joni ko leñol ma tan walla ko mino anani hamin certi anani donc vraiment gartam kam ala hen par ce que ɗo henne hande moɗimi ɗo ene Fouta ça fait 2 mois moɗimi fiile lefol mais mi liggoto montage en haalis mo dañmi o ɗum mi nawa gallam ɗum mi waɗa feere mi dañi hay soko séquence uji ɗiɗi walla tati noon tan gonirtumi hande film o timmoyi foof donc gartam kam min mi yiyani gartam hen mi yiyani woodi noon ɓe ganduɗa ne daña fansuji mumen fansuji ɗi ne dañi haalis kono ɗum ɗum ɓuuri additade koye banggal rewɓeɓe a jarama Seydi Dia golle ma jooɗi peewi saabu leñol wawa ɓamtade e taw kadi mogoji mum ɓamtadi saabu hande so en jii leydi Nigéria feeñi e mogoji muɗum en jii ko wayno Burkina Faso ko wayno Ghana ko wayno kadi leydi Côte d'Ivoire en jii hande Sénégal daren jayidiri leydi Sénégal hakkude alarba e talata e alhamisa ha fen ma altine hen sahaji ni samedi e dimanche en jii ko mogoji jolfuɓe jahata hen tene jamma ñalama ne yaari yesso tene ne yalta no yiɗirani oɗo saaha mo gonɗen a ronki ƴellitade e nder rendo fulɓe tene aɗa yiɗi pulagu ngu tigui rigui kono noon fulɓe mbeɗanima junggo ngam gollodirde e maɗa saabu hande ɗo gonɗa ɗo so tawi neɗɗo waɗima financé ko fate banggue koppareje aɗa wawi golle ma teni kadi aɗa himmirani golle maɗa ma wat gartam daña hen o daña hen ma dañ kadi waɗɓe golluɓe hen taw ma yani e laddeli Yahya Dia so tawi ɗum changeani mbetema ruttoye jolfuɓe walla ala an hankkadi a rokki fittandu maɗa pop leñol fulɓe ha laaɓi hay so tawi koye karal ɓolal jodorɗa ma jokku walla ala ma rutto e to gonnoɗa to. Abdoulaye Sar ɗum wawa wonde nde pellinmi yaade e pulagu
min woni afo galle komi baɗɗo démission jami Fouta hakkunde seeɗa sebbe e ogo pour janggoyde ɗemgal am no gartumi baban ko yaltinimi galle nde jami ha to dari fof nana yaya ko nden Allah watti hakkunde amen hande banggal ɓamtude leñolam walla banggal pulagu komi maayo hen kono mi rutata koye jolfuɓe par ce que gacce mawɗe hande Dakar mbiyata kam komi baɗɗo raciste par ce que galle mo gonmi o hande moɗo waɗi hen suudu mbindumi ɗon ko suudu pulagu hay goto hotta hen so wona koɗo Allah e nela ɗum mo ganduɗa ko ɓi pullo ari anda to yahata miya suudu nani so ɗum yawti kadi gallam hande aduna e judde kolngal ma andu hen ko laaɓi gallam hande bottari mi nokkat ɗum ɗon ha 17 heures kikiɗe tawa so ɓi pullo ari e gallam tawa ne daña ko ñaami anani moɗo yetta noon no fewi nenam woni fofom kanko woni carnam kanko woni fofom te kanko tan goto wallitimi e ɗemgal pulagu e ko gollatmi e pulagu ko par ce que ɓe jeehi ha mi hirabam nde wonno ɓuuri ɓaɗade ko jolfuɓe ɓe jagguiri kam ko min woni huywere famille o par ce que mi yiiɗa haydara so wona pulagu hay sinno mi dañino ko ene radio ji fulɓe ni nden mi suwa wonde galle hooram min jahatmi ko galle goɗɗo mi nawiɓe toon kono mi suusa addude galle amen nden noon accude pulagu kam walla ruttade e jolfuɓe ɗum noon cikkumi mi ware ni ɓurini kam somoɗo maya kay mi maadede e leñolam somoɗo dañanmi koye leñolam somoɗo wasa mbasanmi koye leñolam kono mi wawa ruttade e jol musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yumede ko siftinde en koɗo meɗen hannde ko Yahya Dia mo iwdi mum woni guuriki to banggue bamum mo iwdi mum woni hakkude doɗel kame magama to banggue nene muɗum eɗen gandi nene makko ko dariɗo jiɗɗo pulagu ha kanko Yahya jibina Dakar mawni Dakar kono yejjitani ɗemgal mum jaran ɗum ruttade ha gendi mum gam yiiloyade ɗemgal mum gam kadi feññinde ko woni e nder leñol mum ɗum noon Yahya Dia yo Allah wurni ko juuti en jejjitani Labba Camara en duwanimamum yo gueno yurmomo yaafomo kane Houley Ba nde tawno Labba Camara serano e wiide e kala saaha yimɓe mbiye jokke golle haɗi ɓiwade hankkadi ni nokkom ƴattore ni eɗen gandi leñol ngol ni heewide jokke golle jokkata golle noon ko ngaalu jokkata golle ko haalis ma haalis arande neɗɗo wawa gollade Yahya Dia a haaliɗo joni wonande woni yimɓe ne nodda gam yidde hebde tigui rigui numéro ji moɗon ko wallidde on walla ala ko wallidde rewɓeɓe walla ala ko yidde wiide on oɗo saaha mo gonɗon amina caggal moon so tawi oɗon jiiɗi wadde mogoji e kalne min ballita on walla ala ko jomumen mbiyaton tan ko amin ketti on e jokke golle ceerno Yahya Dia bisimilla maɗa ɗo ene yeehi ha ganduɗa ene Sar Abdoulaye Sarr so tawi appel ma ko international Europe tawi ko gorko aɗa andi ko salminago juuti ko haalaka weeli ko foof o wattinto ko namnadema numéro debbo eyyi o ɗum tan o wattinto namnadema kala promesse mo waɗi le jour que tottuɗamo numéro suka debbo mo namnotono o anani ɗon kam hankkadi on gonta nanodirde so ɗum yawti hande moɗa wiide ɓe jaani haaɓe bonna fedde nde par ce que hande kala suka debbo natɗo e mogoyankagal natiri ko mbaadi anani sa wi ɗum ɓorno touchet ceekiɗo ni wiyata ko ala wiyata kono ñamto no waɗa maquillage beele ne daña fans ne dow ɗum haalis ɗum ɗon koko hunde nde ganduɗa koko bonni leñol ngol ko hen jeeya est ce que a faami te tawi fulɓe ne poti andude ne poti jaggude hunde ko tabit sa ƴeewi hande e nder leydi Sénégal départ o ko troubaji 4 dañno e leydi Sénégal woni cercle de Louga gonnoɗo Louga woni jamono e tawi mais avant jamono e tawi ko troupe Nourouña wonti Daara e Kocc ha joni ne wuuri cercle de Louga ne wuuri e fedde wonde wonnode to ne Casamance ha joni nden ne wuuri anani holko wawi wiyede e leñol pulago ga e banggal Sénégal ga fedde nde ganduɗa ne dañi ko timmi duuɓi 50 ne wuuri fulɓe ne jaggi goppani anani donc hande mogoyankagal sa ƴeewi kala galle waliyu Allah mo jaaɗa walla galle carno ne wawi jooɗade huccite tele mum kañum ɓesgu mum ne yeeɓa mogo ɗum ko baɗowo mogo tan Allah hokki ɗum anani mi muusi min hande sinno ko sago amen kala to neɗɗo o woni aduna tawa tan sa liggima ha tampi sa jippima an e ɓesguma mbawon jooɗade kucciton e hayango mon mbawon yebde
mogoji ɗi ganduɗa henne ko ɓiɓɓe fulɓe mbaɗi ɗum. A jarama Sar Abdoulaye. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Buuɗal Yurmede koɗo men hannde ko Yahya Dia e hoddu walla mbiyen guitare mo nanotono ko Yahya Ndiaye gorko mo Thilbé Mbagne Samba. ɗum noon musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe min garta e moon ɗo yeseede min gooɓa café Gulde Thiaw nde tawno caafal nangue caafal Buuɗal Yurmede caafal mum fuɗɗima feñje ɗo henna e Agnam Wuro Siré. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke min garta e moon joni so gueno haaji. hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique e siftinde on eɗen goni yewtere men Buuɗal Yurmede ɓattake men hande noon gonɗen ko Fouta e cuuɗi men to wiyete Agnam Wuro Siré siftinde on koɗo men hande ko Yahya Dia e taw kadi ko mogiyenke mo kewɗon yiide ayaw mum e kala saaha e taw kadi guitare o ne huufi ɗum ne faali ɗum ene ñuuña ne ñaaña ne weltina pitali e musidɗo men Yahya Ndiaye gorko mo Thilbé Mbagne Samba. ceerno Yahya Dia bisimilla maɗa namdal e yeeso maɗa e jokken golle. a jarama Seydi Dia golle ma jooɗi peewi eɗen mbassi tan bandiraɓe nde ɓe ɓamtata kala kene ɓamta leñol ngol e kala kadi kene usta leñol ngol ɓe ndento ɗum tigui rigui. ceerno Yahya Dia golle ma jooɗi peewi nde tawno leñol fulɓe wasani e kene winde ko fate banggue mogiyankagal saabu eɗen jogui cifti eɗen jogui tindi eɗen jogui daari eɗen jogui cimti taw ko labɗi labtuɗi eɗen jogui tufɗe eɗen jogui dinguire eɗen jogui boowe taw kadi ko boowe ɗe ganduɗa hanki ko dimaɗi mbaɗɗa ha ganduɗa jamre men ne teska enen ganda eɗen gandi kadi leydi men ne yaaji. ceerno Yahya Dia a dacci maayo yonani kerol tawiɗa toon fulɓe bande en woni leydi Mauritanie a waɗi toon duuɓi 5 mbete caɗele ɗe jiiɗa e nder leydi Sénégal ko fate banggue mogiyankagal ko ɗen caɗele teskiɗa e nder leydi Mauritanie walla hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal fulɓe wonɓe leydi Mauritanie e fulɓe wonɓe leydi Sénégal mbete aɓe ceerti to banggue mogiyankagal hol hen to mogiyankagal ɓuuri tigui e joganede ɓamtare hol hen kadi to ɓuuri wawde duñcede e Seydi Dia bisimilla maɗa. jarama Sar Abdoulaye Sarr gonga ne jaami leydi Mauritanie mi jetti mi jaami koye jayde wootere mbaddumi e mabɓe journal pour e nder leydi Mauritanie yellidde théâtre Pulaar moko mi ari lawjude ɗemgalam nde wonno sa ƴeewi leydi Mauritanie kamɓe fof ɓe kalata ko Pulaar ɗo henne ko judde jeeriji tan goni ɗo henne mi ari lawjude ɗemgalam ha ɓeyɗo labtude e ɗemgal Pulaar mi ari mi daña e moon gandal dañono emen gandal mi jooɗima ko juuti mi ala invitation hay fedde woto waɗani invité jaami Nouadhibou gandodirmi toon e musidɗo goto on walli kam ha mbaɗmi toon mogo goto ne wiye Dimo Konngol mum gartumi nder Nouakchott darɗumi ɗon fedde ne wiye Sénérim Sénégal Mauritanie nden fedde mi wadde maire ko timmata film uji 5 ha watta ndik woodi ɓe ganduɗa ne aɓe jogui pelle kiram naate mumen ɓe mbaɗi délégation mi yiiɗa limtude inde ɓe tawi kam to gonnomi nder suudam ɓe mbi kam gila garɗa ɗo henne ha joni lewru foof jaltina film minen min mbawa mami jooɗo hitande walla duuɓi 2 min jaltina film a yaltat wuuro ngo walla mayen mbaɗe ko ganduɗa henne ko aduna foof ma taska ɗum onen ɗen caɗele kam mi yii ɗum toon Allah andi kadi nelaɗo Allah ne andi film uji ɗi mbaɗmi toon ɗi ala ɓi pullo kadi bawɗo wiide ko Sénégal woni walla Nouakchott woni nde watta oɗo film ko min waɗi mo finance foof koye warñedam moɗon duno toon miñiraɗam goto ne wiye Braza Ibrahima Diallo e banggal kaɓirɗe kanko wallittuno kam hen no fewi no fewi no fewi nde ɗiɗon film uji foof sa daari jiyata ko scénario Yaya réalisateur Yaya monteur Yaya anani mi waɗi toon kadi film goto teddungal Ibrahima Sarr nde wonno
Ibrahima Sarr tan ko katante leñol mi waɗi film goto guinnirmomi ɗum heɓe ne cikka noon woodi ko tottumi walla komi gandandirɗuma ko gandal ngal ganduɗa o tottam ala gandirmomi tan ko mo fastini leñol te kala jiɗɗo leñol pulago moɗo yinma ɗon ƴettumi décision mbaɗmi oɗon film à part ɗeɗon caɗele kam mi ala toon caɗele hay goto a jarama. Seydi Dia golle ma jooɗi peewi sen mbi réalisateur ko Yaya, producteur ko Yaya, scénariste ko Yaya, e ɗeɗo gueɗe kala eɗen gandi weeɓani waddude e hoore kono an Allah wallima ɗeɗo gueɗe kala aɗa wawi nawdude ɗum e duttoɗa kadi gona acteur jouo oɗon film. Yahya Dia namdal faade maɗa oɗo saaha mo gonɗen hakkude Mauritanie e Sénégal e Mali e Guinée, hol cate tan gonɗe ɗo henna taw ko cate fulɓe e jouoje film aji waɗoɓe film aji taw ko cate ɗe teskiɗa so tawi ballama ene mbawi ƴellitade ha ɓuura ƴellitade e leƴƴi gonɗi jeese meɗen. Seydi Dia bisimilla maɗa. Sar Abdoulaye Sarr aɗa hande sa wi ceete koko watta ko ɗum ɗo mana no heewi pelle nan ɗo en ko eno haadi gajo ngaari mawdi e banggal mogo pular ana mais hande oɗo saaha mbawɗa wallidde ceete ɗe ko piilowo leppi ɗi daña moyen par ce que acteur aɓe kam ko acteur tan anani a noddatɓe joɓaɓe kalis mabɓe ɓe gara ɓe jure ɓe jaaha laabi mabɓe. est ce que a faami donc dañde importance hande e ballal dañgal importance woni bindowo film uji ɗi anani mbaɗowo réalise film uji ɗi montowo film uji ɗi ko o ɓen mbawi wallede. hande sa ƴewtidimi e nder leydi Sénégal ko min woni ɗo en tant que réalisateur e mawnam kawam Haadi Gadio en tant que chef de la troupe mo ganduɗa ne daari oɗo saaha kono kanko e hoore makko hande so darnima film mo wi mi ñam alors holno jiiruɗa ɗum ɗo min ƴewna min mbatta hamin piila anani hande ala fedde nde ganduɗa tan e banggal fulɓe ne daari wawi wiyede hande timtimol sa yeehi galle naggam ma tawɓe toon ñalawma naggam ɗum natti dañi tan ko acteur aɓe jooɗiɓe ɓe ganduɗa hen ɓe jooɗi ko galleji mumen sa windi scénario ma ƴetta téléphone ma noddaɓe ɓe gara mbaɗaɓe expliqué scénario no wayni mbaɗon refto hay soko balɗe 5 jahon sur le terrain anani sa gayni naata studio monta film ma para donc hande ko kewmi wiide saɗa tawi lekki aɗa lawƴa koɓi mum ma dañ lekki juutki te dañata juutata balɗe nde wonno ɗaɗi ɗi ne poti dañde ndiyam dañani ndiyam donc dareyiɓe piiloɓe leppi ɓe baɗoɓe jawdi mum en baɗoɓe financement ko ɓen poti wallede hande ha ganda maɓe mbaw kam par ce que kamɓe soɓe ballama tan heddiɓe ɓe ballama par ce que koɓe ballete ko hen ɓe noddata artiste ɓe hen ɓe joɓate anani hen ɓe totte ɓe ñaama hen ɓe totte pasuji mabɓe ɗum ɗon woni ballal ngal ganduɗa dal ko nden ballal ngal noon ne wawi fawade foof ne wawi fawade caméra ne wawi fawade ordinateur ne wawi fawade haalis par ce que ko matériel liggoto ɗum ko ɗum tan mbawmi hen haalde ballal ngal ko on banggue yaari banggal financé te min hande mi yeehi ha o moment donné mbimi kala neɗɗo mo ganduɗa waɗi financé film so yiiɗi ni yo tottam ayago makko mi waɗa ɗum e film pour hollidde bandiraɓe fulɓe ko oɗo jeeyaɗo Allah aɗani waɗi financé oɗo film mo jeeɓoton hande banggal Mali ko noon jokku seeɗa Seydi Dia wari toon no feewi kono kamɓe fof hewɓe hen ne jogui caɗele par ce que an ƴeewi hande Mali kam théâtre Pulaar natti toon yaltude ko Guinée tan mbaddata hen seeɗa seeɗa mais ko ɓuurmi tengtude dal andude e banggal Sénégal ɗo ɓuurmi andude hande ɗo e Sénégal anani mo mbaɗaɗa foof yanama so tawi tan wiye réalisateur ɓiɓɓe ɓi pullo mbaɗowo réalisé film bindowo film uji film ɗum monta ɗum waɗa ɗum réalisé joué en tant que acteur ngal ɗon dokkal ko min tan Allah hokki ɗum neɗɗo ne wawi wonde scénario mais a ƴeewoye scénariste aɗa wawi a ƴeewoye réalisateur neɗɗo ne wawi wonde acteur mais ma noddeɗa e film mbawa joude Sarr Abdoulaye Sarr ko ni tan yaari. Seydi Dia golle ma jooɗi peewi wonko Allah rokkuma ya fandin e jaam e kisal
nde tawno weeɓani gona ɗeɗo gueɗe tati kala gona micciyanke binda ko miijiɗa ko e duttoɗa kadi gona pewnuno hoore mum ɗeɗon gueɗe duttoɗa kadi gona kadi e jiyaɗo e nder suɓaɓe gam wawde tambade ɗeɗon golle ha mbawa yarude yeeso. ceerno Yaya Dia golle ma jooɗi peewi min beltanimama tigui rigui yewtere men ari ha ɗo woni buuɗal yurmede e hol konngol ma mbaynigu ngol mbaynortoɗa bandiraɓe e wasiya ma faade renndo ngo Seydi Dia bisimilla maɗa. Sara Abdoulaye Sarr a jarama Allah jarama mbasirtomi bandiraɓe kala to ɓi pullo woni yo andu tan ko ɓi pullo tan wawi wonde wawa wonde goɗɗum moɗo ñaago Allah dendagal ɓiɓe fulɓe kala to mbawi wonde mballon belle men mogo maayi reedu Sénégal to ko fof leñol ngol tan wawi wonno ɗum ko yewtere kala ko ganduɗa henne mi juumi moɗo ñaago yaafoy moɗo wiya dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawɗo wonde moɗo yarlo moɗo yaafo haydara wona gurdamam e goƴamam so wona mogo rutto wona to wonnoɗo e kala to min mbawa yewtude ɗum kala dañɗo gandal mbawɗo ɓeydude min e banggal miijoji e banggal matériel e banggal financé nodda min walla leñol ngol ko ɗum tan woni wasi mo mbaɗanmi enen ɓe ganduɗa enne woni ko Fouta walla woni ko partout pullo fof yo fortu jungo mum ƴeew ƴiƴam dogoɗam e ɓandu mum anda ken fulɓe so leñol fulɓe ɓurani ala leñol ɓurgol fotgol ɓurde leñol fulɓe jaltinene koye men ka hasidagal jaltinene koye men jikku dooño anani ɗum wona ɓi pullo jaaha e leñol gongol tan hankkadi mayloɗa mbayano mumen ni on jarama Allah jarama moɗo wiya jarɗo e jaafo e Ansar Abdoulaye Sarr mi weltima e invitation he mi weltima no feewi yo Allah hokka cellal e juɗɗe balɗe ko jiɗɗa e leñol fulɓe ko yalla yo taw ko ganduɗa ene rewɓe ɓe ngala ɗum yalla yo taw tan koye jungo ma rewi ha fulɓe fof gona gotum mbatta haalde pular mbatta windude pular a jarama Allah jarama. Seydi Dia golle ma jooɗi peewi Yahya Dia mogiyanke e tindiyanke findiniyanke hirjiniyanke yeeɓi leñol mum rutti kadi yeeyi ƴiƴam mum kala ngam yidde e tigui rigui wurtinde e fina tawa gueɗe gendi ngol leñol yo Allah wurne ko juuti e kono ne kadi en beltinima ceerno Yahya Ndiaye joom guitare ñoñawo weltina fittandu gorko mo Thilɓe Mbagne Samba ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke eɗen mbiya leñol wawa ɓamtade gaga taw ruttake fina tawa mum hande so tawi a laari ayewuji leyɗele men kala pawata ko film uji brésilien Guatemala en ko wayno Mexico en eɗen gandi ɓe dutti koye hanki mumen ene kolla en hande mumen so tawi en laari film uji Inde ɓenne kadi dutti koye hanki mumen ne kolla en hande mumen so tawi en laari jayndeli ko wayno leyɗele goɗɗe hay film uji Amérique naɓe e woɗɓe kala e dutti koye hanki mumen ene kolla en hande mumen so tawi en laari hoddiɓe men ko wayno wamarankoɓe ko wayno safalɓe ko wayno julfuɓe ko wayno susuji ko wayno heddiɓe kala nana téléji leyɗele men ene mbaɗa moggoji mumen ene kolla en gonka mumen taw eneɗen laara wona en ngala jawdi e mankuɗen kay ko yidde darade ngam wallude ɓeɗo henno dariɓe jamma e ñalawma ene doga ene ɓirta warñede mumen ene jeeyi ƴiƴimeji mumen ene ɗacci galleji mumen ngam yidde yaltinde caɗele leñol holla yimɓeɓe beele yimɓe ne cella so tawi en laari ko wayno Yaya Dia ko wayno Yaya Siwis eɗen gandi ɗon debbo yinno ko gorko giwɗo Siwis ndeke wo dañi ko gorko mécanicien eɗen gandi mécanicien wonɗo ɓurata gonɗo Siwis ɓuura gonɗo France taw haqqillaji ɗi hande goni koye ɗannungal cikka ko toon ngaalu woni taw neɗɗo kalɗo woni ɗo golli wo dañat eɗen gandi kadi ko gueɗe ɓamtoje gendi ɓamta fina tawa ɗum noon erago faade bandiraɓe tinnoɗen ballodiren ballen jaydiyankoɓe men ballen mogiyankoɓe men ballen nalankoɓe men ballen duuɗe men ballen koye men ballodiren hakkude men enen kala gonen neɗɗo goto so buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro koɗo men hande wonno ko Yahya Ndiaye
e gorko mo guuriki guitare mo nanotono ko Yahya Ndiaye. ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettukima ala kijjam yo jaam Allah ñallan en.